hebbiteede haqqille fuu ngo neɗɗo jogii e mardi e ko tiigi ley mardi ne yiɗi tawee ina wallitee sabu de ko wari e zamanu ɗum e en keɗan ɗum sabu de min e hoore am wakkati partiiɗo omi yehii conseil mondial ley europe ɗum wonno suisse laabi am ɗiɗi to ɗo leyƴi e majjum ɗo e wonɗo ñakki e majjum ndelle ko ñakki ɗum ɗum saabi nden min ngaɗi cassette e ley leydi europe ɗum ɗume wonno ko kamɓen du sabu ko tawkiimi toon fuu kamɓe ka ɓe peccen jawdi pecce tati sabu eɓe ngaɗi kala haldi lobbiri fuu hamrima to ɓiɓɓe nayi lobbi ndelle ɓe pecciri nayi ɗi nayi pilorteyɗi kosal nayi pilorteyɗi teew e nayi pilorteyɗi aawdi ɗo ɓe joƴƴiniri nayi ɗi kako ndokotoomi fuu wartan e moɗon onon suka meɗen jeunesse ɓe anndi toon tiiri hannden mawɗo ko mawɗo jotto yiya ɗum no suka dari yiyataɓe tinno ɗon ngaɗon haqqillo moɗon e soƴƴitagol onon mbiyata dottiiɓe e yayraaɓe piloɗon haqqillooji lamdi tagol ta njeggi toon koye mon yiɗande hooren wona wañande bande kala ko neɗɗo yiɗi haala e ko yiɗi leño fo hooren ɓurani ɗum tan ndelle ko neɗɗo woni heen fuu annda hoore annda to fuɗi annda ko woni annda ɗo faƴi so neɗɗo heɓii ɗum fuu haqqillooji haqqillo haqqilante wiya haqqillo haqqilante filete wona haqqillo heɓaango fuu koye sabu haqqillo fowru ngonnduno to kam kay haqqillo muɗum ɗo wujjata eɗo fenata haaja gabo dogga dilla ndelle haqqillo haqqilante ngoon pilotoɗen enen marooɓe salla eɗen keɓa yimɓe meɗen technicien ɓe njehii no ndaaroyi nokku o to minen du min njehii galbal moɗon kesal ngal min ndaari min njiyii kiingal ngal min njiyii kesal ngal ndelle alhamdoulillah ɓii aadama fof e dow yalay woni e wala ko filetee kana barke sabu de wona durde boni wona remde boni wona janngude wona enen marooɓe ɓe en pilo yalla nayi ɗi tawee ko ɗi nafata en no ɓuri ko ɗi torrata e so a wondi e huunde fof fila nafaamum taa fila torram tan tan ko ɓuri heewde e meeɗen pulaako fuu ko nayi ɗi torrata en no ɓuri ko ɗi nafata e sabu de so a janngay a jannginayi a ñaamay a ñaamnayi ñawɗo sawraaka ndelle jawdi ndi ka e ɓolum fof foto no hantae so aɗa woodi jawdi fuu ɓiɗɗo jannga jannga aan e hoore ma janngina ñaama ñaamna e ñawɗo sawre baaldomaadu tanaadu ndaare hono onon sukaaɓe ɓee du tawi ko ɗon miɗon katto fuu mo neɗɗo soƴƴii e mawɗo so baaba so mawniyo fuu ina heɓa haqqillo e muɗum kaa so neɗɗo yoppitii wiyii ko fini tawi ɗum ɗum tan no heƴa ɗum yoppii gaɗa gaa paamon de yahata sabu de ndontoori ndaneeri so a tawii ndontoori ndaneeri ñalooma kuulolol boɗool coyi honom ŋarɗuɓe fof alaade taa yiwɗo waalata ley toon doodi ɓoddi no haani tawe ɓii aadama fuu ɗo darii ɗo e ɗo yahata ɗo fuu ɗo laaɓi ɗo nanndi o haqqillo gollitirta o haqqillo du gollidata ndelle onon yimɓe ɓeene miɗo jowta on miɗo yetta on miɗo barkina on tinnoɗen ni sabu kulleeji keewɗe njoppaaka mi hollii on kulle tati ɓurnoo ko allah n tagi pullo e puccu e goonga allah jooni ɗum fuu ɗum yeebaama ndelle enen marooɓe tinnoɗen tinndulen ko ndokotoomide onon suudu baaba bene kala ko tawaa no nafa marooɓe wona no nafa kam min tan neɗɗo ndaarata koye ko nafata on ko nafata en wala kanaande tawaa oɗon kaalda oɗon mbadda oɗon poti oɗon gollida so ɓiɓe aadama no gollida fuu paamon tiiri keɓan moƴƴere keɓan ɓeydaari keɓan ko nafata ɗum e kala ko boni e ɓiɓɓe aadama fota haasidaako e cenndira jooni e leyɗi ngonɗen ɗo ala wantaewo jam so goɗɗo ummaneke en jooni o pullo filto fa tappa fo kam ka annda towɗona daɓɓona daneejo nomo wala jawdi e meɗen koye kam ka ndelle en ndaara hakkunde meɗen ɗo sabu allah piloɗen noon gatten nde ndeenoɗen noon gatten nde joomiraaɓe cuuɗi ɓe ndeeno ɓiɓɓe ɓe ndeeno ɓii aadama fof e dow yalay woni no waɗi fuu ɓii aadama o timman ka allah muñan en e ndelle mi yettii on mi yettii docteur aadamu mamman sambo e worɓe mawɓe ɗum on usmanu e tawti hammadoun e suudu baaba tawaandu leyɗo ɗo galbal parako ɗo fuu miɗo yetta on miɗo barkina on miɗo rookoo allah du moƴƴin battane meɗen ɓuri ɗum ɓuri duwa voodde alah hokku en potal e sawraare mi yettii sanne onon yimɓe télé yimɓe meɗen bene foofoomoon merci mi yetti sanne Amir Bara Boulel min jettiima anndu merci min jetti sakirafulɓe Abdoulkadir Modibbo goonga e dow ko laati habaruuji ɗin en nanol muɗum e dow ko laati filla Amir Bara Boulel o wi'i ke neɗɗo jannga janngina o wi'i kadem ike be neɗɗo haɓɓa anniya ñanna ñannina to ɗume noon o yiɗi wiwgo ɗon seɗɗa Abdoulkadir Modibbo dalla mi yettii taw amade nam anon to wiyaama jon kam annde kan ko jettanmi fu taw groupe etélé jettanmi taw woodi ngan to wiyaama etélé fu say bien jon kam daanorgal fulɓe
Danangal fulbe. Eh gonga nu. Président de APES international ko gollal mangal kan wadimo bene o gollingal bo faawodi. O wi ina nyaanna nyaamina. Gonga nu. Baabi ataali mi fu. Tari mi dum fu anyanan dum goma anyanan dum faawa anyami dum hoore mu goma to maldi huune ko maruda fu nonno anyanan dum no anyama ta anyani dum fu dem bitta anyama dum kan no to wi janga jangina ko wi janga jangina bo fa hande goota kan no ta jangi fu tari mi bi fu jangimo to goddo to banna no janginum ay hetti Kenya e formation ton anani ko do wi dialo o wi jangingo o wi himbe dido to debbo e gorko o wi ta jangini gorko fu a jangini neddo goto o gorko goto e ta jangini gorko fu neddo goto janginda da o wi amma ta jangini yeyrajo fu a jangini himbe sappo ma hemre to kan de to ko ifa gorko dum goto no to ma dalla an gorko hunde fu ko janguda fu an on tinnun no an on tinnon dum no heyata ta yi a wutini dum a holli no a andi dum fu a tawan gite woji amma yeyrajo ta jangini dum fu go o kantaw bibbe mudum kanun kan ko warta fu taw bibbe mudum dum don dum a tata taw bibbe mudum a tata jangina henya bokade.